alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ɓayaw Piindi TV bisimilla moon roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde kuɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode seeɗen ɓe min jettaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗo mborosa holluɗen caggal e rafiji kala Allah waɗa jaam e nder leydi meɗen ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe dañde weltare huccidde moon kadi oɗo subaka e wiide on tan ko ɓuri tengtude e jayndeli ɗi e subaka alarba o woni tan ko fay e disparition woni ɗo joni ɗiɗo ɓe ganduɗa yette natti yiyede walla yette goto o ko tan koye renseignement généraux jeeya goɗɗo o noon koye gendarmerie woni ɗum ɗon ɓeɗon noon oɗo saaha woni ko ganduɗa uddi koye ɗum noon ma enquête udditama hen oɗo saaha saabu procureur wi tan ko way noon il faut ɓe daro hen vote budget 2023 aɓena hen ha joni ɗum ɗon ma en gar hen so Allahu lamɗo jaaɓi député ji ɗi e darde mumen to assemblée ha tengte match dañnoɗo o e match payaɗo aljuma o so Allahu lamɗo jaaɓi joni joni wonta hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditane ko fayi tan ko kalanoɗen joni joni o adjudant mo gendarmerie ni wiye Déthié Badji kam ko noon e goɗɗo mo ganduɗa woni tan koye service inspection général d' état kanko tan kamɓe ɓeɗo ɗiɗo kay woni ɓe ganduɗa ete ɓe natti yede goto ko sergent ni wiye Fulbert Sambou kamɓe ɗiɗo ɓeɗon noon guila 19 novembre woni sappo e jeenayyi novembre samedi oɗo ɓennuɗo ha joni ɓe natti yiyede ɗum noon woni ko uddiɗo joni koye wonduɓe moɓɓe walla mbiyen tan yimɓe ɓe ganda oɗo saaha kay koye sara moɓɓe goni ɗum noon woni kulol e jakede tigui e nder armée leydi meɗen ha joni tan ɓe mbi Mansour Faye kay kañumne suuti konngudi muɗum faade 3 réalisation je tati ɗi ganduɗa ete waɗi ɗum noon e fadudemo at hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati ha joni garen e jayde le jour jande besbi le jour ari tan wiide gros mystère e ko fayi e jagol ɓeɗo ɗiɗo ɓe jiyaka woni Déthié Badji e tan Fulbert Sambou kamɓe ɗiɗo ɓeɗon noon ko sandarmaɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa oɗo saaha ɓe natti yiyede ɗum noon woni ko uddi koye ha saabi tan mo ganduɗa ko kanko woni procureur waɗi autosaisir ummi wi tan yo enquête udditay ko wayni ɓe mbi noon kanko kamɓe noon ɓeɗo ɗiɗo kay ɓe ne wawi wiyede ɓe koɗi ko toon to ganduɗa kañum woni ñomun to Kafountine kamɓe ɗiɗo noon jiiɗitto ɓe koɗi to diwan mo Casamance garten ha joni tan e konngudi Ousmane Sonko wiide konngudi ɗi ganduɗa kanko fonno nanguede saabu konngudi ɗi Papa Alé Niang wiɗi kanko adi hen gaɗen e jayde las oɗo subaka ari tan wi armée o ɗo joni koyemoɓe koko uddi tigui koɓe miijoto ko woni holto ɓiɗɓe moɓɓe ɗiɗo ɓeɗo goni ɓe ganda goni ɓe ɓiɗɓe ɗi Mamoun ɓiɗɓe ɗi ñomun wonɓe to nete noon kamɓe noon ne wawi wiyede oɗo saaha tan ɓe natti yiyede noon woni ko ganduɗa ete hulɓini saabu ɓe mbi ko ɓe goppi dernier trace walla mbiyen nde waɗa géolocalisation ɓe jiiya tan koye banggue Cap Manuel toon yiya yete oɗon banggue ɓe battidi kamɓe ɗiɗo ɓeɗo nete garen ha joni tan e konngudi omo ɗoɗo mo ganduɗa jagorɗo joguinde banggue commerce woni Abdou Karim Fofana noon wi temedere jettuɗa fo capanɗe jeeɗiɗi e joyyi e banggue boutique ji ɗi nani mbaɗa appliqué règlement o woni cogguli keesi ɗi heddiɓe noon maɓe joɗɗo ɓe jewtida e koyemoɓe garene jayde les échos noon ari tan e wiide yette député ji ɗi kay won hen ɓe ganduɗa député ji ɗi opposition mana lundiɓe ɓe kamɓe kay wonɓe ganduɗa wotani budget mo Abdou Karim Fofana saabi ɗum ko ɓe jiyani hen koyemoɓe to kay
mesure aji ƴettadi ɗi ha joni nani yette walla mbiyen ɗiɗon mesure aji ha joni ina heddi ɓe ganda wadde darnude ɗum garen e banggue ha joni tan match mo Sénégal poɗɗo dañde ɗum ko aljuma o garo wonta so Allah lamɗo jaaɓi kono haade ɗum ɓe gari tan ko hakkude Sénégal e Pays-Bas ɓe mbi noon Sénégal oɗo saaha kay dartima tigui gam ƴettidde entraînement ji muɗum ɓe mbi Cheikhou Kouyaté kañum ko out ne wiye ne wawi wiyede aljuma jogorani fettude Abdou Diallo ɓe mbi hande ƴettitta entraînement ji muɗum ɓe mbi Moussa Ndiaye noon ɓe mbi ƴetti numéro 10 mo Sadio Mané ɓe mbi El Hadji Diouf kanko noon ɗo joni yaade sukaɓe ɓe tan ni wawi wiyede e gonki mabɓe gaɗane jayde le réveil kañum oɗo subaka ari tan wiide yiyete ligue des écoles coranique woni galleji jangguinode ɓurana ɗo e nder leydi meɗen Sénégal nde gardiɗo leydi ndi noddiɓe gam yewtidde moɓe gojale moɓe koɓe saliɓe e konguɗi ɓe cuuti noon ɓe mbi ko hewɓe e tan jangguinoɓe ɓurana nani coka e nder prison ji ɗi ɓeɗon haala mumen foti haalede taw ɓe mbi adjudant chef Didier Badji e tan sergent Fulbert Sambou kamɓe noon ɗo joni namdal ngal woni beele koɓe waraɓe walla koɓe nawaɓe ɗum tigui woni namdal ngal le réveil addi gaɗene jayde l'observateur oɗo subaka ari tan e natal Abdou Karim Wade ɓi maître Abdoulaye Wade ɓe mbi holiri hoore makko noon toon to diwan mo Qatar to yete to Doha ɓe mbi yete oɗo saaha kay beele amone yette réalisation o beele amone projet ji yidde artude walla ko way noon ɗon namdal ngal woni ɓe mbi Edouard Mendy koye général ummi ha fayi walla ko général jippiɗo hay lieutenant ɗon kadi ko namdal tigui ngar l'observateur waɗi ɗum noon saabi ɗum kono waɗiri ligguey makko e match oɗo ɓennuɗo yette ɓe gaari tan ha joni ɓe mbi mystérieuse disparition woni gendarme ɓe ɓeɗo sandarmaɓe yaaɓe ɓe ganda hay goto anda ɗo ɓe goni oɗo saaha woni ko uddi koye ɗum ɗon noon nane nder jayde l'observateur garane jayde Walfadjri ari tan e kongude Abdou Karim Fofana jagorde joguinde banggue commerce ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko noon o wi o famani konguɗi Ousmane Sonko saabu Ousmane Sonko ko mo ganduɗa ete saaha foof nana yiilo ko tan dillinta leydi o wiyete o faade e Mamadou Lamine Diallo ko tan adda proposition ji baddi fayida e leydi ndi o wiyete kanko noon ɗo wonde ɗo e nder leydi meɗen wonde saktowo kabaruji wona tan yidde nawde haqqillaji ownude hakkillaji yimɓe ɗum ɗon ɓe jaɓata ɗum hay lawol gotol garane jayde vox populi noon kañum ari tan ha joni yete e milieu terrain walla mbiyen match dañoɗo o woni tan hakkude Sénégal e Pays-Bas woni match mo Sénégal udditiri fiya hen noon ɗiɗi ɓe mbi mataw wonko ngakkuno hen kono noon el tactico ma ƴewto ɗeɗon gueɗe ɗe ganduɗa manquiranomo ɗum ha équipe muɗum fiya konguɗi Ousmane Sonko ha joni o wi kanko kala ko Pape Alé Niang wi ha soka ko kanko iɗi suutude ɗiɗon konguɗi te noon ha joni ala biɗomo hen hay hunde garene jayde direct news noon ari ha joni tan e nder leydi meɗen Sénégal ha joni jagorde joguiɗo banggue cellal ɓalliɗo e nder leydi meɗen kamɓe noon ɓe mbaɗi tan ko rendo mawgo oɗon colloque noon gam yewtude rafiji ɗi ganduɗa nani e nder leydi meɗen ha tengti ko yimɓe gondata yiiɗa safrade donc safrade e rafiji ganduɗa ete hay so wona rafiji daaboji ko kañum woni rafiji ɓurɗi wawde warde hande e nder leydi ndi saabu ɓe mbi ko wasata pittali mumen e banggue rafiji sa temedere jettuɗa foof 45 ɗe wona rafiji ganda ko rafiji daaboji kono ko rafiji goɗɗi ɗum ɗon fo noon ɓe darima e oɗon ñalawma gam yewtidde ɗum koye direct news woni garene jayde le mandat noon ɓe mbi sénégalais ji gondi to diwan mo Bata to Guinée équatorial koye sénégalais ji ganda nde gonde mette ha saabi noon gouvernement mo Sénégal nani noddite ko way noon ɓe mbaɗa hen enquête gam gonki sénégalais ɗiɗon wawa ƴewte
wiyetede docteur Boubacar Sy ko responsable APR to Latmengue o wi ko gardiɗo leydi ndi ɗum woni mandat makko gadono mo 5 ans ne wawi noon wiyede amo heddora goɗɗo mo ganduɗa ɓe jettaki hen taw jayde libération kañum noon ari tan ha joni koye Icon City ko ganduɗa ete hande hayre muɗum fawanoma to diwan mo Diamniadio ɓe mbi noon ha joni tan ne wawi wiyede ko kalis kewɗo mo ganduɗa yete hande waɗama hen ɗeɗon koppareje noon ɗi ganduɗa ina faɗa hen te suwa taw heɓede ha joni ɗum woni ka konnguli gonde e nder jayde libération sabu ɓe mbi ko kanko Akon mataw tan ko kalduno e mabɓe ko ɓe jiyan ɗum kanko Alioune Badara Thiam sabo yette ko banggal financement e ko way noon fof koko ganduɗa tan hande woni ko darti te noon ɗum ne foti ƴewtede ɗum wonno noon hettiyankoɓe garene jayde stade caftal balli eɓe mbi Koulibaly e Abdou Cissé kamɓe tan woni axe poɗɗo waɗede réglé oɗo saaha fof poɗɗo fewnditede ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ina anda aljuma pandaɗo o Sénégal kayne foti hawridde e tan match muɗum ɗimmo nde foti dañde ko aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi hakkude muɗum e Qatar ko wiɗata tan yo Allah rokku Sénégal folde hettiyankoɓe ɓiyankoɓe joni udditan hello on noon tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe beele ko sécurité manque nder leydi meɗen walla ɗon tigi gareten saabu hanki en kaali ɗo ko ganduɗa ko hulɓini ko yiita e nder leydi meɗen woni tarɗe yimɓe ɗe ganduɗa ete yiitama ɗum ne woni autoroute to banggue Togolou goɗɗum ɗum ko dawaɗi tigi yelte ubbiti ɗum to diwan mo hakkude Thiès walla Mbour ɗum noon woni ko hulɓini e yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ɗo joni jiitaka ɓe ne wawi wiyede ɓe haala mumen haala woni ɗiɗo ɓeɗo oɗo adjudant e goɗɗo mo ganduɗa kay kañumne tan ko dillata koye ha joni e ngal ɗon banggal woni sergent Fulbert Sambou e tan oɗo biyeteɗo Didier Badji to gendarmerie to oya ko adjudant oya ko sergent woni yimɓe ɗiɗo noon ɓe ganda gueɗe mumen ni uddi koye oɗo saaha saabu ɓe mbi ko kamɓe ɗiɗo noon to banggue Cap Manuel to ɗum hollira ko toon ɓe battindi saabu ni nde ɓe jeehi toon nde enquête nayi ɓe haaɗi ɗon banggueji ko ɗon ɓe tawi paɗe mabɓe kamɓe ɗiɗo foof ɓeɗo ɓe nattuɓe yiyede paɗe mabɓe ko ɗon tawa ɓe mbi noon enquête udditama hen ko wayno sapeur pompier e tan wonɓe marine ɓe kamɓe fo ɗo joni aɓene golde ɗiɗon trace uji gam tan ƴewtade beele ko yimɓe yaaɓe walla ko yimɓe nawaɓe walla ko yimɓe yooliɓe walla ko waraɓe ɗum ɗon fof ma enquête o yaltin ɗum ko wawi en wiyede foof woni Sénégal disparition ji ɗi keewi saabu ñande fo nana neɗɗo nawama fittandu mum yoɓama ñande fo nana neɗɗo waɗama gueɗe baɗe ni walla waɗama gueɗe baɗe ni ɗum ɗon fof koko hulɓini e nder leydi meɗen en tout cas banggue sécurité woni ɓuuri waɗede renforcé waɗi assise jewte ganduɗa fayata koye holno watte ha sécurité nder leydi meɗen ɓuura wonde ko tiiɗi saabu noon hulɓinima hande so wona agresseur uji tan ko yimɓe wareteɓe walla yimɓe ɓe ganda natta yiyede bandiraɓe mumen natta yiide ɗumen gandata holno mbatta saabu jiyani sinno neɗɗo yino goski kam wawa wiide neɗɗo wasi fittandu muɗum e ko way noon kono ɗum ɗon foof dañata ko neɗɗo tan yeehi lawol muɗum andetake holɗo wattidi e ko way noon ena hulɓini hande ko tan yo laamu ɓurdarade e ngal ɗon banggal ɓuura ƴewtade kadi nder leydi ndi surtout ko natata e leydi meɗen saabu leydi so tawi woppama tan dame udditima baje keɓɗo fo naata boneji ne mbawi hewde e ndiɗon leydi te hande noon Sénégal ina heewi ko ganduɗa kañum woni yimɓe woɗɓe wonɓe hen ɓe ko joguiɓe kayitaji ɓe ngala kayitaji ɓe nanay banggue cybercriminalité e ko way noon ɗum ɗon fo il faut enquête aji uddite fane ngal ɗon banggal hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ko ɗo tigui en tottata on aadi gongol so Allahu lamjo jaaɓi bani monde Baysata Ndiaye wonno henno e banggal caméra o ko Mansour Sow waliya Thiat Diango so Allahu lamdo jaaɓi mon kuccite baba ma Moussa Niang to banggal technique to ko heɗata toon ko Ali Fall Allah jarama on jarama